لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Sawali, hannde kadi en fotti ɗo, ko woni programme o? Iyo, Aja Khadija, hannde kadi en fotti ɗo e yettere Allah e julde Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. E nde ɗo ñalaande ene tawa e ñalaaɗe ɓurɗe moƴƴude e daare kiyet, e hollirirta balle maɓɓe ɗe ɓe tottirta jama julɓe ɓe e ndi ɗo leydi. E ngal ɗo ballal noon yowitii ko e affaire hajju. Hitaande fof miɗen woowi nulde yimɓe yaade e ɓe totte farilla maɓɓe hajju o. Waɗi heen duuɓi miɗen naɓira yimɓe nayo, yimɓe jowo, yimɓe njeeɗiɗo, yimɓe 10. Kono hikka noon e ballal Allah ko yimɓe jowo tan min waawi heɓude. Ko ɓee ɗo totta ngal ɗo teddungal. Kadi no suɓirtee ni e golle amen e ko yimɓe ɓe annduɗaa ɓe ɓura jogondirde e daare geɗe, ɓe walla men he, ɓe weɓna men golle ɗe men watta he leydi he. Minen ne miɗen ndaara fii weltinde ɓe, tottude ɓee ɗo haqqe maɓɓe nder ko ɓe waawi ko wallude, ɗum woni wallitaade daare geɗe he golle maɓɓe. Ko ɗum ɗo woni ngal ɗo ballal hikka, emin heɓi yimɓe njowo, worɓe nayo e debbo gooto. Ɗum ɗo ne kadi ko Ko ñelo nodduno ɗon haa tawata on suɓi haa heddike ɗum ɗo? E yimɓe 10 men eɓɓuno, kono eɗen anndi jooni affaire aji ɗi, dépense ji ɗi no ɓurta seerde, ko yimɓe njowo tan min waawi heɓande dépense mum. Alhamdulillah. Kono heɓaaki arɓe tawi aroyaani kadi. Sabu ko noddaande Allah no satti. Ko noon, kono so mo noddaande Allah ngo yettani fof ko ɓen ɗon kay haani. No mbiro ni ko worɓe nayo e debbo gooto. Rewɓe noon ko ɗum ɗo woni go'o. Min feera noon nde debbo. Kono miɗen ɓuri foogde kay heen, inchallah, e ballal Allah, duuɓi arooji ɗi, inchallah, ma ɓe nattina heen rewɓe kay haa, inchallah. Heddi he no min jokkondirta e yimɓe kay, inchallah. Min yetti fof, min yetti laamɗo leydi ndi, min yetti yimɓe leydi ndi fof. Sabu nde laamu ɗum en kadi ene min walliti no feewi kadi fii weeɓinande golleeji amen. Ɗum ɗo fof ko he ɗum ɗo waawi heƴde. Yimɓe ɓen ngan kadi kamɓe yaltinta jawle maɓɓe, ɓe wallito julɓe ɓe kadi ɓen ɓe yette, ɓe du'ane. Yo Allah jaɓan en fof e ɗee ɗo golle, wonana en kadi sadaqatul jaariya. Sallallahu wa sallim wa alihi wa sahbihi. Jarama Sabali, on nani ko woni kon, daari e ɓe neeɓi ka leydi ɗo waɗugol golle moƴƴe tan. Hikka kadi noon ɓe wowi waɗde ɗum ɗo, kono ɓe wowa hollirde. Kono hikka ɗo, ɓa tun journaliste no tawa e nder yahooɓe ɓen, ko ɓe yimɓe ɓen tina ko yaha. Na ɓa hiɗa anndi si ɓe noddi ɗo, si ko nayi ɗo heewa e tew, si ko maaro e nebban heewa e tew. Kono fii yaadu hajju on kadi, mo Allah newni o kadi, si rewa e junngo maɓɓe reway. Hara on jaaraama, Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude e mbo joddi. لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا